walla jeeya woni yaalaɓe hanki nooti kadi ko hannde jettinanmi welɓe haayoo ma korko ɓe jii ɗo jettigonmi ɗo abin ha jom yettinani ɓe ko jettinanmi kadi ko yeeso man kadi ko onon min noori kadi ko onon gonno noddi min hanki onon gonno ko kawral pulaagu onon goni kadi fooye pulaar yeynimo onon noddi min hanki min noodi wadde yiɗɗe min ngara min ndendire moon aɗa toon hanki etawa bato o riña bureau ɓe mbi welɓe haayoo ma hamin jiiɗi Allah hamin jiiɗi on ko joni jettinanmi ɗo gonni ɗo e sa lotto onon fof ɗo jooɗi onon ɓe tawno hanki bato jettinon ɗo hamin jiiɗi Allah hamin jiiɗi on hamin jiiɗi liggodirde moon ngam golle moon ene peewi min ene jooɗi min jiion kono suwaɓe hecciɓe kono anniyaji mawɗi jogui ɗum ngam hamin jiiɗi wadde jamma journée culturelle pulaagu min jiiɗi onon welɓe haayoo ma onon jogontomin cosaan o onon jogontomin théâtre o onon jogontomin jimɗiɗi donc jamma o ko jamma welɓe haayoo ma teddinira jamma o kam jogui jamma o ko faate jimri fof kam jogui heddoto ko ñamdo yiyam joni noon ayi ha yettima ɗon isa woyen jalan non so ayi ha yettima ɗon ene wayno tan hannde yimɓe ndunki ko yifndirde kono wona wasa wonde to gotel ɓe ndunki ko yifndirde kono son paami tan son ɓuuren famɗo gandan affaire fedde ko gotel deuxième réunion yimɓe jeetato ngari ɗo hannde troisiéme réunion yimɓe joyo ngari eyi ko min kam taw sagam joni enen wonɓe ɗo ɓe aroɓe ɓe enen fof enen ndendi anniya welɓe hayyoo ma nen ɗo enen ndendi anniya enen aroɓe ɓay enen woni felliɓe liggade ɓe jaltodiren e mabɓe liggodiren so yiiɗi taw en kaldani so yiiɗi taw wonɓe caggal leydi ɓe jaɓani nadde hen gati senen wonɓe ɗo ɓe enen wonɓe ɗo ɓe mbawi haaldude mbawi liggodiri e nder leydi he eyyi woni enen ɓeɗo fo en pulaar fedde kawral pulaagu e fed ɗum ɗo sa nani wattoyde hen wonɓe caggal leydi ɓe ɗum joni noddi tan ko fooli bandiragal kono liggodirde mumen yarata no jiɗiɗen ni eyyi ni wonɓe Amérique ɓe hay fewde pulaar fedde kawral pulaagu wonɓe Amérique ɓe ene kalnade goto fof addi ko dole mum goto fof pi mum hitande ha laaɓi qu'est ce qui fait celui là wonno président o wonno manki yaaru tan bo waɗi hen kadi jaari hen tan ko inde yidde weede min de te taw ɓuurani hen